On calim na bandrabi yebi yankobe aya opinal TV on calim na man feew en calim ni dendangal bandrabi yebobe en engado sanga en jetti genon feew ko kanko woni bawdo bado kanko woni jogido dokko ne wiido newno kala ko wodi en juule koddan na babbe Badji Abdoulaye Aminata kanko woni kodda burdo burnaado windere cagalum jette nene e babbe won bi sababu wodede en e o duniya en jetti ben feew en nyaagima gena mojjo yo jaabu dendangal duuji di bendu oto eden nyaago Allah bi jinna mum en nguurbe yo balde juut battane mojje yo duuso ngo boy eden nyaago Allah kadi bi jinna mum en dutti yo gena mojji mum en ton yo gena yurmobe yaafobe wada be do wadi malaabe e de tawno pular yankobe en be yiru ade ko didol e leedi koko momtoto wadde non enen ne dangen ko badden ko adi ne jahaten dum non calimna man feewi yi biyankobe aya opinal TV no pular he wiide ni aadi bil aadi salada aadi bur firtude aadi dum non en gari hubnude aadi mo gaado ndirnden e bannirabbe kala nyande hore bir woni aset eden keewi arde do e Opinal TV mbaɗa non be yewtere men wiyeteende fayande ene heewi wadande on dum miragel mon bandiragel mon dewil jallu maymun Umar debbo mo helagne e hande non eden beltino feende tawno eden bismiido e debbo pullo tay kadi ko debbo pullo dariido kadi ko debbo pullo gollowo ko worbe heewbe gollata dum non bonnima ko yettore nde o wiyete ko Mariam Ba hande non kam foti yette tanko jallu so mo yidi yewtere nde mojje e sokono Mariam Ba bismillah ma e yewtere men fayande hande non fayande e medin nyaagi maran basa toggude munyebbe nde tawno onon babaabe hunde fof ko cikka don saka so on nani fayande kay kan din ton dum tan koy nguura mon o dum non sokna Mariam Ba de calminta bandiraabe okay en calna en bien fu assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh be fu be calminti mama ndo tan Allah barkine dum kay nu la sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam mo iwi en ndo tan sara meden rewbe worbe rimda meden rewbe worbe kanye kala debbo e gorko suka e mawdo joji do sana je Opinal TV en bi ayo fo assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh kam be fo be bi ma wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh sokna Mariam Ba mi di belti hande no feewi e bismade ma do Opinal TV e hande non mi din jidi jewti den seeda ko feewti sifa e ngurdam men e eden gandi saha fof eden jewta gede kewde kono non e Opinal TV ni heewi addande yimɓe jewte ɗe jiida sifa walla mbiyen ɗe jiida siila kono hande no yewtere nde jiɗɗen arde mum ko yewtere men wiyetende e sifa dewle men e dewle men hankino mbano e dewle men hande no mbayi eɗen gandi won gueɗe kewɗe ko woni hen e sokna Mariam Ba eɗen jiiɗi kalna men holno dewle hanki e dewle hande mbadi okay Maimuna dewle hanke kañe dewle hande seeɗa ko min andi hen ko min ngara mi kaalen bismillah dewle hanke kañe dewle hande ka walda ɗe ngalda ngalda e ɗum noon jarama no feewi joni aɗa wawi haalande en holko serdi ɗe okay. holko serdi dewle hanke ɗe e dewle hande ɗe dewle hanke ɗe dewle hande ɗe ko sendi ɗe hen ko wara mi haala hen seeɗa dewle hanke ɗe ko kakkilɗen nde hanke saaraɓe meɗen kañum e gaɗanno dewle sukaɓe muɗum so ɓiɗɗo gorko jogui ɓe darana ɗum e debbo so debbo tu kamɓe daranta ɗum e gorko nde soɓe daari soɓe daari ni ɓiɓɓe mabɓe worɓe rewɓe fuu faa ley kurtugo so jomum en andodira na fe so jomum en ana andodiri fadde kurtugo tu tawa yaagi ana hakkude muɗum e sanne satu ya tawan jal jal feso gori be halde ba e doga be jaabe cuudo yo e dun kay baba be hande mun en no wara be so le bolo lo e jori so be ji gora ma ana jori so be kani yaade numa ina be jaabe pilo yo fa bolul go wallahi ko go sabi gora ma ana jori do gonga tigi ay re ba wiide saarabe ni no ngarata kanye jewata ko moƴƴani ɓiɓɓe muɗum e rewɓe kañum worɓe fuu so ngal wallahi ko gonga a jarama no feewi sokna Mariam Ba haala ma waɗi fayida no feewi kadi no mbiɗa ni ko noon tigui e saabu hanki e so tawi ɓiɗɗo jibinama e jinnaɓe ko kañum en dokkodirta sukaɓeɓe saabu an suka debbo walla ni an suka gorko
tina ta rokkama debbo walla ne rokkama gorko tan ko nyande jiida goro ina jakke sahaaji ni ko giidraabe kewi toñirde ma dum be ngadda goro be dokuma be jaggu sa jaggi be e ya jakki goro jamal ma kono non hande kam eden gandi dum kam koko natti wadde non hanki ko jinnaabe dokkanno so tayi kadi suko debbo jamama walla ni suko gorko jami so tayi koy wuro he woto be gondi e suko debbo jabata yaade to galle jamaade munto suko gorko wona jabata yaade galle to jamito no biiruda ne so tayi kadi be jiidi e be coynodira nokku be kewi gor fo heewi suudade goddo e tengti non e debbo hay so tayi kadi debbo resama o ari o heewi ko mo hersani hay yede omo haalda e gorko e jono sokna mariam ba hanki ko non wano ko hande ko ne ay ko hande ko ko kakkilde hende hande worbe suka gorko kanye debbo kanyu en jiidata so andundira so kalda kawra so kebo yottade sara e mudu en so wiya kanyu e so gorko wiya mi yidi bamenede bamu non kam mani so debbo tu wiya de mi ka mani jidum bamaka gonga ay ka fu fadde dum wadde fu tawan kambe kabe kaldi be pamri tafi so kebo yottade sara be gonga so be kala no dum e hala mu wala dum ni no woni ko kakkilde hen e ko hande e ko hande ko e jaraman feen biida ni ko non tigi e wadde mbiyen ko ko wayliti no fulbe be kewide ne wala sa fuf eden nana be mbiyeden ko gertogal ardo tono cioppi mum dewa hen kono hande o ko cioppi di gardoto gertogal nga rewa hen wadde hanke ko jinnaabe gardoto no bibbe be dewa hen kono hande mbiyen ko bibbe be gardoto sabu kambe jahatam en jiyan ko e mabbe be ngadda be mbi e min de mi yidi kaari foti ko suko debbo walla ne ko suko gorko ko mabbe kalda ton kambe habe pamdira be garta jinnaabe e jinnaabe ko kanyum en e on saha kanyum en ne kaltida ndokka sabu hanti kambe pamondiri gasi e jonnon e so tawi be desndiri e kambe e rokkundiraabe woni be jinnaabe mum en dokkundiri dum en be e kambe yiyendirbe hakkunde mabbe tam be desndirbe e mbele don ar wa sifanaade en seede mbele ko dum gotum walla ala ah sallandi ki kan kam bi an walla walla ko hol ko sendi ko sendi dum de sa sarabe we kan en kokkundiri sukabe tawan a tawan kambe e jinnaabe won ko be jiyata kambe mawbe be ko be leli so be jiya ko enen sukaabe be feso ndari den en jiyata wallahi go ay wana gildi di tutam be jeewata e dewgal e jeewa hen kulle kewde wallahi ay enen ne hande o ku burde fu ardinde yo gildino wallahi go min kambe de yidi mani mi di yidi bamak tangas ay dewgal ne dewgal kulle fa heewino gildi di yo gonga de kany woni kañu woni ngoro ndi tigiri ngoroki ka jonno goddum ana hen ko wana dum tan wallahi e dum no woni ko jinnaabe kañum en ko jiyanno e ndokka biyum en debbo walla ni jamana biyum en gorko kono so tawi ko hande o kambe no biida ne be jiyata tan ko yidde de e jonno yidde de ar wa yidde ko gelongal ba wiyata ko ar wa yidde ko nafatma kono kadi ar wa yidde ko nefatma sahaji ada yida hunde tawa moddere ma ala ton tawa nafoore ma ala ton jida dum tan ha juuloyda tawa anda fof holto paada sabu sa yihi bo wala yi ne do jiundiri tan ni tawa ko yir ko on jangobe on jidi e der ecolage wala ni won nokkuji go tan jidi don jidundiron ton ha dewgal ara hen gilli ngara hen ha dewgal hume hen kono der to anda hol ko won ton anda jinna makko anda sifano ngurnda mabbe no way an kay ka yimo kanko tan anati hen kono enen jinna be no biida ni ko mawdo leloto yiye ko suka so ngabbi yiyata dum enen jinna be tayete ko won ko hewi ko jieten enen jinna be den en dukirta no batte jawdi a yanne tan ko banda ko horir ma badind wala ko koddido ma itabe ndokka jomu wala jaha jettoya bim debbo ngadda ndokka bi e kono hande kay ko buri hewde ni hay stay sukabe be jindiri be jindiri to be ngari be kali sahaji enen jinnaabe en lamdoto
bela mo jogi jawdi ko ngaya so no mariam ba bela mo jawdi resata bela ko sababu tan neddo no jogi jawdi tan o jogo deb walla neddo no foti natirde dewgal sababu no jawdi walla no foti salade gorko sababu ala non hana neddo hana natude dewgal tan sabi jawdi gonga kase jawdi alla kanyu hokkata kanyu ana wayi bantude to walla sa jokki gorko sabi jawdi tan nyade jawdi ndi witti fuf a yalta anna witta a yoppan joom gonga ti ay sa wi dewgal ne fu ana he fandi jawdi ndi beewu ana he fu ana he arsuko ana he fu ana he walla ne he ka sa wi a ardina jawdi ndi tinde kulle de fu tan a bofa walla ko go ada wayi to debbo to ana wayi hurtanaade gorko tay wala few hunde nde fuddata nde ka ana yaha ana beede hebude arsuko ana uddito ana beede hebude jawdi hono no goddum dum to wayi wadirde na ado hurtona nata dewgal sabi jooma ne jogi jawdi ay e peccoje Allah li dewgal ngal joomi jawdi ndi witta wallahi ay so tay sabi jawdi ndi naruda tan so jawdi ndi witti tan a yalta wallahi go hay dum ne dewgal ne wana dum warra wallahi wana dum e dum non a jara man fi hala ma wadi faida no fi e no biida ne ko non tigi wadde tinno den wata natiren e dewgal sababu ndi jawdi no biida ne ko gilli din goni fofof sabu neddo ne yida mo ala ada yida kadi walla ni ada yida jogida ada yida mo ala kono wata yidirne tan sababu ndi jawdi ndi biida ni sabu sta yidiri neddo batte hunde nyande hunde nde iwi don fof a iwan don an e dum woni ko biida ko e dum non wadde eden poti wattude hakkillaaji no mojji tinno den wata natiren e dewgal sababu ndi jawdi sabu no biida ni don ko hala maw ko woni don aɗa wawi resede neɗɗo mbiya batte kanko ko joom jawdi an jinnaɓe ma fof natiron hen sababude ɗum kono taw an arsukuma wonno wayi gara kanko joguinoɗo jawdi o arsukuma o taw ko hoorema ni no kewɗen wiide ni hoorema woni ko welani e juuɗe makko kanko ko joguino ko wona e ruttitorade caggal so renaki tan tawi ko sababude jawdi ndi wonno anne a ruttitorto caggal an jinnaɓe ma fof kono kadi aɗa rokkeni mo ala hay hunde e tawa an arsukuma ko moƴƴo tawa arsukaji moon ene jaada wonana joomum kañumne arsuku mum udditoro ɗon wadde noon wata neɗɗo residire tan e batte jawdi wata saloro neɗɗo kadi sababude ala e ɗum noon sokhna Mariam Ba ko sukaɓeɓe jidiranta koye munen ɓe ƴamodira toon ko beele koye men enen saraɓeɓe woni walla beele ko needi men wayli walla ko aduna o tan woni ko waylori noon e tiyaabo maymuna ɗo e mbiɗa wawi wiide eɗen mbawi wiide beele ko aduna o waylitiw par ce que nde saraɓeɓe ana kokkodira yo gonga mais hande ko ɓuuri hewde fof ko yimɓe suka hurtodiroɓe jiɗodirta so jiɗodira ko ɗum ɓuuri hewde hay en kakkillantu aduna o tu woppitiriki noon so aduna o ne woppitirki noon fo eɗen kaani jokkude jonnoon pati joppenna dambeji men lobbu ɗi tawuji men lobbi e dambe meɗen lobbo o pati joppenna ɗum jonnoon so aduna woppitiki ka fof neɗɗo ana hani woppitade par ce que kulle ɗe keddata ko nokku goto kaana yahata ana woppito ana woppitokono wayloya ana yaaha ana waylito ana waylito hay so waylitiki ne ana hani tawede enen tu mbayliteɗen ka pati mballitireɗen no booni gonga tawi en joppay laadaji meɗen en joppay dambe meɗen e teddule meɗen fof gonga tigi ɗum woni ko jogi no mbiɗa ni ko noon tigi wadde mbiɗa so tawi koye yiyandema ko aduna o woni ko wayli gonga saabu adana wona noon wano e saahaji ni a tawan jinnaɓe wodnoɓe hanki ɓe ha joni hunde mabɓe ene heddi e kono noon ko sifa aduna o woni ko wayli joni noon ina wiye so kala no waylori tan anne waylor noon kono kalɗa ko kadi ko haala mbaɗka fayida so tawi wiyama aduna o waylima enenne mbayloɗen kono kadi wata jejjiten koye men ha ɓurta wata mbiyen ko aduna wayli tan enenne mbayloɗen ha majjen holto iwnoɗen ɗum woni ko mbiɗa ko wata majjen dambe men woni fina tawa men wata majjen fina tawa hanki ko wodno ko wata jejjiten ɗum saabu ɓe mbiyata e pulariyankoɓe men ene kewi wiide sa ronki andude to paaɗa tan
watarunko andude to ummino daato kono an aden yaha andaato paada taw kada yejjiti to ummino daato yi wonno yeso ina wayatan a toban e dum non wadde den poti wattude don hakkilaji no moddi e tinno den hay stayi aduna waylima en baylato jaadene jamaanu kono tinno den yewen bangge mojjo to nafata men to jaaren to kadi tinno den kala ko bawden wonde wata jijjiten ko emen e dum non sokna mariam ba e dewle badiraade nonde woni suka be jindirto desundir ko holno jiruda dum hande o wano kambe sukaabe yahobe be jindirana ko e mabbe be desundira so be tiagal de be desundiri e walla dewle badirde hono non de holno jiruda dum aywa ere mba wiide sukaabe no ngi ondirta so desundira no kanye dewle be ko sara be men gadata ko ere mba wiide walda ko kakil mi hende ko saraabe be ngadata ko dewle de ngadata de ko buri haa fu den buri boyde den buri jogade battane gonga ay enen sukaabe be senji ondiri en jidondiri so dewle wada ma le dum fu ay sukaabe hande be en jeewi sukaabe men hande be ko ndokundirta ko e munen ko e so tawi en ƴeewi dewle ɗe e mbiɗa jinnaaɓe ko dokkanno ko ɗen dewle ɓuri battinde woni ɗen ɓuri wadde battande e joni ɗe hande ɗene holno ɗenen sifori ko saabiɗe hande ɗe battinta ɗe hande ɗe no sifiri de holno mbiruɗen no tawa e debbo so ana naata e dewgal fuu jilli ɗi ana hen yo gonga de mais tawan wonko naardi tu ko wona jilli ɗi tan gonga ay so wonko naaruɗa so ko wona jilli ɗi tan fuuf ñande ɗum wala fuuf ɗum oñoto hay sukaɓe hannden tu ngala muñal muɗum ngala muñal muɗum ɗum kay ko gonga celluɗo e no mbiɗa ni ko noon tigui e wadde so tawi ko hanki ko jinnaɓe dokkanno ko ɗen dewle ɓuri wadde battande ɗen ɓuri ɓoyde saabu e dewgal waɗirtake tan hande e janggo dewgal sono waɗe waɗirte ko ha bada wadde noon wuurdoɓe ha bada ina foti ƴeweede tigi rigui ko adinde ina waɗe saabu aduna e goto kala kam e balɗe ɗe feccana kono aduna wona hunde raɓɓinde e wadde noon jinnaɓe kañumen en jiiya ko aroyta kono so tawi ko sukaɓe jiyani ko e munen tan dokkodiri kamɓeɓe jeeyata ko arata koɓe jiiya tan kokoɓe goni mum joni joni ko ɗum woni ko mbiɗa wattinta ko saabu eɗen jiiya hande e saahaji ni koye téléphoneaji he yimɓeɓe ɓe jindirta ɓe jindira e téléphone aji ɗi ɓe ƴamodira ɓe kalda foof ɓe gayna tawa ɓe gannodirani a gorko o a anda debbo o no jinnaɓe mum mbay a anda kañum hoore mum no wayi debbo one ko non wayi sahaji on desdiran a yiyan ɗo yimɓe desdira e nduɗo lewru ndu dartoyta komo wuuri taw dewgal ngal ne heddi sabi ɓe andodira taguji ɓe galda nidi ɓe galda nidi sifa mabɓe wona gotu galda nidi tawa so ɗon naata e so dow téléphone ngaji ɗi holno mbiruɗa non fo so jomum e jeyodirine dow téléphone ngaji ɗi homo fo tagu mum lobbo o hollata wallay ko gonga awon fo tagu mum lobbo gorko holla tagu mum lobbo debbo holla tagu mum lobbo hay so dewgal ne wari waɗi ko wiya fa a bada ɗukka a wawa suuɗude ko heddi ko nden so joddi ɗonno foof so on puɗɗi suuɗu on tawa suuɗugol ka walla nden taguji yogaji ana to on puɗɗo to jiidude donc so ɗum fuɗɗi fo nden haɓoli e kulle kewɗe warata hay so debbo na gorko wawa e muñude ɗum foof ɗum yarata yesso ɗum kay ko gonga celluɗo tigui e wadde noon ko no mbiɗa ni tan ko noon so tawi yimɓe desdiri ɓe galda sifa ɓe neɗodaki e nokku goto ɓe ala fo ni gueɗe mabɓe ni ko nandi so tawi ɓe desdiri tan kono mbiɗa ni ko noon wayata e joni noon e jinnaɓe kañum en mbiɗen ko dokkodiranno ko ɗum ɓuuri saabu jinnaɓe kamɓe nden ɓe kuɗortono ni e kala neɗɗo ina huɗoro yiiɗa yiide ɓiyum ina diwɗi kono hande ko ɓuuri hewde a yiyan sukaɓe rewɓe ni ne parnoro ɗum mbiya kañumen kay no mbiɗa ni famɗude muñal ngal kañumen kay gorko fijirta ɗumen de kañum kay
kañum ko yidi ko wadde wi mun o tigirigi e yidi ko wadde ngurnda mun kire dam tigirigi wadde e kañum ko ne yidir ni ran no wadirta gorko so ina wela e so wela ko fof e dum fof sabato dum ko no biiden ne ko aduna o waylori non no be biata no bande en puyiri fof an daayira non e kon non sokna Mariam Ba e hol wasiya mo basito da sukaabe rewbe e on bangi sukaabe rewbe worbe kala ni kon non do way juunade tan e ko sukaabe rewbe ko hol wasiya mo basito da e wasiyo ko basito mo sukaabe rewbe worbe fu fande dewgal wadude pat njokke saraabe me ana hen tafe so njokki saraabe meden be feso eden jirondiri ndare andondire na tafe se andondiri ando sara anda sara be joomu ando wondi mudu hono joomu e ngai dambe mudu e taguji mudu e fundare anden na tafe se kebi andondiri fu patinaren tu intérêt e dewgal naren parce que eden jidi dewgal eden jidi wadde fond de famille fond de famille e baba kay poeta nafde no eden jidi wadde jubbudi mojjiri ayo eden wadde ko feeti e fofof tan sabu dewgal kanyum woni fof ay dewgal woni kala hunde ko ina hebe ko dewgal hebe ayo dewgal hebe te ngade jubburu ay sabu sa wadi jubburu mo e fu ana he mojjer fu ana he wala ana he mojjer fu ana he dum kay nga dum ni woni ko jogi dum woni ko basito dabe kambe suga barewbe dum non jaara man feebe nani wasema e sabu no biida ni ko e dewgal gal ko kanyum woni nguro ni jono ko les o ma les o tiida taw sabu so tayaada maha galle joni ko nguro ndi ko adato woni surface ma ma o tiida taw so tay joni a wi an ada maha do etage a jitti ko fotano wonde tan akke villa a wadi surface ma muna gayna wi a montinta a jogor tade walla so tay nguro ndi so feewan tan kala ko pawtuda en heewi ko bonde wadde non nguro ndi dewgal gal tigidigi ko yo woni do gonga tam so tawi an suka ka suka en jeta tan ko junjoni o ngurdam junjoni dam tan jeta ado foti wadde fere no biida ni en dofta den jinna be dewen mab ganden kadi jinna be be nanata en to boni kala to be nanne en a tawan ko to nafata en bulum sabu neddo jibini biyum e neddo buri yidde biyum a bada jabata nanude biyum to gandanda hore ma ina jogoyo sadende yeso woni biyoobe non sabu won dañoobe caɗele dewle ɓe mbiyata ah kamɓe ni jinna mabɓe korsinani sono korsinnoɓe a bada nanatano ɓe ngal dewgal kono battande fof ɓe kamdino hen sabu eɓe jooɗoro dewgal ngal sababude jinnaɓe e ɗum woni ko mbiɗa nane so tawi en duttitima caggal seeɗa mbiɗa ko jinnaɓe dokkata ko ɗum ɓuuri ɗum woni ko waɗi battande ɗum woni ko waɗi battande sabu an ɓiɗɗa jaaɓi jibinede jinna ma ittima dokkima gorko ma jaggir gorko oni sababude jinna maɓe kala ko wawi musde ma toon walla kala ko wawi tampinde ma toon mbiyata ko so tawi a iwi toon tan a ruttitima to galle mon to jinna maɓe mbiyata ka salima konngol mon e ngol enen noon nden eɗen calo wiide e neɗɗo kala ina huɗoro ni salade konngol jinnaɗo mum kala noon no ɗum musiri ene ɗum hamnori aɗa accira sababude jinnaɓe maɓe e ɗum noon sokhna Mariam Ba aɗa wawi addude tan konngol maɗa cakkitol tan jaajnanoɗa men seeɗa e dewle ɗe e mbawino waynodirde e bandiraɓe ɓe konngol an cakkito ko jogimi ko miɗo darde bandiraɓe an e hono muɗum en tinnoɗen vraiment mbaten saraɓe meɗen e les dewle meɗen ɗe tout seɗe gaɗa dewle fuu gaɗen dow gonga andodire yo gonga jiɗodire yo dow gonga naaten e dewgal dow gonga wati naaten dow jawdi na dow intérêt goɗɗo naaten na eɗen jiiɗi naatude hen fa keɓen leñol lobbol se naati ɗum dow gonga fuf
ana hewdi ko Allah le e kongol saraabe meden tu fuf ana hewde Allah ko dum yara yeso gonga dum ni woni ko jogimi ne dum non a jara man fe sokna Mariam Ba e no biida ni ko non tigi dum non en nane ko sokna Mariam Ba wasi en wadde tinno den ballo den jinnaabe men e so tawi kadi en garti seeda to bangi ngurdam e galleji di e enen ko emen jinnaabe jogibe sukaabe e resu yobe jango enen ko emen tinnuden moddine ngurdam men sabu so tawi ada jogi sukaabe ayno baadani kamene ko non be jangirta no an baadda e jom galle ma sukaabe ne joodi e be jeeyu mabbe bamma no be jiirata yu mabbe bamma be ne bayini kamene ko dum be jangata jango so tawi biddo debbo so yi yu makko no way e dewgal mum no waddata e bamma kanko so yew sikata no watte so yi ko non o wadi roide e kanko biddo gorko on so yi no be ngurde galle he so tay kanko ne o addi debbo ko non wadata sabu sikata no watte wadde non en jinna be ne tinno den ko enen goni fof dewgal gal woni hunde fof ko dewgal gal bisngu ngu dañate e ben jibinaabe kadi ko ben desoyta bada galleji wadde non tinno den no moddi enen jinnaabe e moddinen e ngurndameje men moddinen ngurndameje suka men e sokona Mariam Ba baynuda yibi yankobe ayaw Pinal TV ah ok e mi jowti on mi jowte tafe am maymuna ngaddo kan invité mi yeltike hen sanne mi jowti to kala jodi do sana jewa en e debbo e gorko suko e mawdo ok kam be fo be mbima jaram dum non jaram al fe sokna Mariam Ba a weltanam sanne sabu nodde de tidde ko notade de kadi buri tidde de tawno ande ko hajuji ma e hammuji ma jogi da ton ko dum gaccuda ngarda notade e yewtere men fayande e dum non on beltanam an fe yibi yankobe ayaw Pinal TV en ngarde e yewtere men fayande ha do dum non yewtere men fayande ko do jowiten dum ha sahaji goddi so hoddir hawri e hojamaaji e yewti danno e mon ko bandira mo rewbe minira mon woni Diallo Maymunu Oumar e sokna Mariam Ba e Diallo Maymunu Oumar debbo mo helangi Allah jaram on jaram so wadi ciugge ciagge e yafe dabbama on jaram on fi enen sahaji goddi so genu haaji